Yewtere Allah waɗi men haalooɓe, kono Allah waɗi mon hettiyankooɓe. Ñalawma hannde o kadi, caggal nde min calmini, min njuuri, min calmini kadi yaadooɓe e 2K TV, Kolngal Kumpital Média. Oɗo sahaa ɓe njaada e meɗen, kam fof eɗen mbiya ɓe jam e kisal won maɓɓe. Seeɗa tan mbaɗen leƴƴannde ko mbiyeten ko henne dañal kam e diine. Dañal e diine hannde oɗo sahaa men mbaɗ ɗum leƴƴannde, kono noon henne men njottido tawa eɗen ɗowta yewtere nde henne e fannu goɗɗo. Kono sen mbi dañal e diine, enen fof hannde oɗo sahaa eɗen nganndi dewal Allah holno waye bani Adama. Kono kadi eɗen nganndi dañal holno waye bani Adama. Dañal ngal, mbele kanngal ɓuri himmude e diine o, e dewal Allah ngal, walla ko dewal Allah ngal ɓuri himmude e dañal ngal? Enen noon, ɗum waɗi men ngoƴa, njiɗɗen tigi rigi yewtande banndiraaɓe ɓeen, anndinde haalooɓe ɓe e annduɓe ɓe. Ɓe mbii dañal ngal, ko ngal ɗuuɗi, ko ngal heewi ko fof, dewal Allah ngal foti fawaade dow, nde tawnoo ko kañum tan wattinto. Sen teskiima hannde oɗo sahaa, yimɓe nan ndog-ndogna, ndartinaani, te alaa ko saabii ɗum so wonaa yiiloyaade jawdi. Mawɓe ɓe mbiya jawdi aduna ko meere. Ko goonga, banngal heen bannge, jawdi aduna wonaa meere, ina nafta. Nde tawnoo hannde o, so a dañaani ko nguurduɗaa, a lorlor, a tampat. Dewal Allah ma kadi no waawi woodana woñori ko wayno njaanjaaɓe ɓe fof no mbaawi wiide, kañumen haɗi ɗumen rewde Allah ko ngalaa ko nguurdi. Yimɓe ɓe kaɗaaka dañde, nde tawnoo neɗɗo o ina waawi dañde haa heewa, wona milliardaire. Kono noon, yaa taw dañal ngal woni ko les dewal Allah makko. Kono en njii hannde dañɓe ɓe, ɓe ngonaa farluɓe tigi rigi, tigi rigi e diine maɓɓe. Dewal Allah ngal no famɗiri ɓe, nde tawnoo wonaa rewde Allah saabotoo haa ndañaa jawdi de, alaa. Hay baroowo yimɓe o no waawi dañde jawdi, wona milliardaire. En njii ɗum yeeyooɓe drogue ɓe, warooɓe yimɓe en, njeeya terɗe mumen, njeeya nganndaa en hay gooto waawaa anndude tawa ndii ɗoon jawdi e hoore mum, so aan a reenaaki, aan juulɗo, aɗa naftoroo ɗum. Waɗde wonaa juulde ma e hoorde ma walla e ɗum ɗoon sabobinta ndañaa ndii ɗoon jawdi. Alaa, ko Allah tan arsikin ma, nde tawnoo nde o feccere nde o waynaaki hay gooto. Kono noon, so tawii en ngartii ɗo njiɗɗen haalde ɗo henne, dewal Allah ngal, kanngal ɓuri wonde priorité, nde tawnoo kanngal wattintoo e juuɗe ma. Holko saabi angal wattindoo e juuɗe ma? Sabu ko ndañɗaa, ndañɗaa ko fof, so tawii sahaa o heedi, a noddaama, aɗa nootoyoo, seeɗa njooɓaari ma, ɓe mbiyat ma ko mètre 7 ɗi henne e lariyal seeɗa, ɓe mbaddan ma e nder henne. Toon, so a yettiima kadi, ina gasa ni hay ko ɓe mbaddanno ma heen ko henne, leydi heɓta mooƴu ñaama. Jawdi ma aduna ndi pagginoɗaa, ndi noosirtunoɗaa, ndi a rewraano heen Allah, woɗɓe ɓe kannoɗaa, ɓe kiiɗinoɗaa, keɓta ndi, ñaama ndi, mbonna ndi, cakita ndi, tawa aan alaa ko mbaawɗaa heen henne. Kadi e oon sahaa, hay wiide ma a jaaraama, a heɓataa heen, nde tawnoo heɓɓe ɗum ɓee ne ina gasa a heedanaano ɗumen, banndam. Kono noon, mbiɗen jeeɗiɗi e seeɗa e latikal keɓɗaakal, aɗa woni milliardaire, walla Allah na rokku ma jawdi. So yontii haa Joomiraaɗo o heɓtii ko jeynoo ko henne, a leliima e ngaska ma, heddotoo e ɓure, e yaakaar, e ko ɓurata ɗaminaade hankadi, ko dewal Allah ma, woni golle ma moƴƴe ɗe ne, ko Joomiraaɗo yamirnoo ya waɗ ko heen. Wadde, ɗo ila, il faut mbatten hakkillaaji, yimɓe heewɓe nana ndiira, nana ñiira, njiyaani hay gooto, tinaani hay gooto. Sabu aɗa yiya barɗo ɓii yummum walla ɓii baamum sabu jawdi, waɗa sacrifice, Neɗɗo noon, so tawi a dañi jawdi, a waɗi sacrifice. Sacrifice mo mbaɗɗa o, aɗa anndi aan e hoore ma, ɗum ko sacrifice. Wadde noon, ɓaadi ko sacrifice mbaɗɗa, aan kam aɗa anndi ka ñaawdeteeɗo janngo. Jawdi, so a liggiima tan a heɓat, taw yaadaani e heppere. Kono jawdi kadi, so a liggoriima ɗum mo poɗɗa liggoraade ɗum ni, ndi rimɗa, ndi yaada e diine ma, ndi moƴƴa, ndi moƴƴida e diine ma, aan e hoore ma kisa, ndaɗa e nder heen. Kono hannde, banndam en, nde Joomiraaɗo o feccat nde, no waɗi ko pecce tati. O wi feccere mawnde nde no itti o rokki neɗɗo. Feccere heddiinde nde no itti o rokki neɗɗo. Keddiiɗo tataɓo o wi rewe maɓɓe aɗa ñaago. Woni miskiina Allah o henne, neɗɗo hannde o no wona dañɗo, kono mo dañi ko wuurdi. Tawa hay dara o jammbitaani. Omo yetti heen Allah seeɗa kala mo jippini heen barke. O woni feccere nde Joomiraaɗo feccani mo sere. Peccanaaɗo haa heewi o noon, ko on heewi jartodinde. Waɗde ko fotaani waɗde haa addana ɗum caɗeele. Mo alaa hay dara o noon, ko o woni miskiin Allah biyeteeɗo ndokkee mo, cakkoɗee mo. Kono kanko ne, baasal hoto heɓto mo, haa o sikka ngannduɗaa henne dewal Allah makko ngal, baasal ngal ɓuri ɗum doole alaa. Wadde banndam en, mbatten hakkille, ngannden neɗɗo kala ɗo waawi wonde, no waawi wonirde, jawdi ndi, ndi laamotaako kanko foti laamaade jawdi ndi. Gaagaa ka laamiiɗo jawdi ndi ene waɗde diine ma foti laamaade mo. Adi diine ma, dewal Allah ma laami ma, aɗa anndi ka nootoytooɗo janngo, moƴƴin peewnda, peewndira no poɗɗa feewnude ɗum nene, janngo mbasa nimsude.